Alassane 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 Sarr Alassane Wutu Sarr jom suudu baba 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 ɓe goni suudu nene jam ñalle mon jam hire mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe émission men émission Suudu Baba e nder Suudu Baba TV on calminama bandiraɓe en garti kadi e émission meɗen mbeɗa sikki goɗo ayaw walla goɗo yesso kam hay goto kadi wita ko holi o woni mo jeyamɗon e Suudu Baba ñanden ko fati walla e ɗeɗo balɗe ko fati e concertation kalano ɗo en kettima ko haali hen ko eɗen jaafomo noon kadi dérangement mo mbaɗɗen e makko gam ko fati kadi e 28 novembre oɗo mo kuccanɗen walla e nder nduɗo lewru novembre no gonɗen eɗen jiiɗi haalde hen kadi yiyande makko e walla yiyande parti o e 28 novembre oɗo ko adi foof eɗen calminamo eɗen jaramo kanko maître Lo Gourma professeur bisimilla ma eyyi merci Seydi Sarr on jarama kadi e caggal nde duttiɗon kadi ngal ɗo teddungal e invité mi pour arde yewtidde mon hande sujet mo jiɗɗon yimɓe jewtida o enen ko sujet mettuɗo haalde ni e saabu ko waɗa ko woni hen ko min duttita hen kono noon no mbiranmami ñanden ni e ɓedde e à chaque fois nde garmi ɗo e nder hooram ko weltare tan arde ɗo ene yewtidde ma yewtidde koreji ɗi hollidde hen miijam beele eɗen mbawa aussi e ko fate gueɗe jaaduɗe e leydi beele eɗen jiida hen miijo walla en tout cas eɗen jogdo hen ko mbawɗen wiide anniya pour wawde nawrude gueɗe ɗe foof yesso caggal kay ko gueɗe moƴƴe walla gueɗe poɗɗe ƴettede donc on jarama no fewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama en jitti en kettima ko professeur Lo Gourma haali ɗo henna ko e ɗo fuɗɗiri ɗo ɗum tagui saaha foof so tawi aɗa haalda e gando aɗa jogo coftal aɗa welto saabu ɗum ɗo ƴogata ɗo henna tawat kañum koko hebbini ɗon eyyi nde kalɗen haala 28 novembre déjà o haalni en ko hunde mettude haalde te enenne kadi ko ɗum addi en nde wonno enen foof gonɗen koye ƴewde solution ngaji ƴewde holko fewnata leydi ndi koye leydi he gonɗen saabu peewal leydi ndi woni peewal meɗen bonande leydi ndi woni bonal meɗen ɗum ene moƴƴi ɓiɓe murtannaɓe foof jogo oɗon faamuya mbiɗa sikki ɗum jeeyi noon kalɗen hannde haala 28 novembre 28 novembre professeur ko ɗum jiɗɗen haalde hannde 28 novembre ko fête mo gandanɗa hoorema mo leydi Mauritanie hebno jeytare muɗum no leyɗel Afrique taariɗen ɗe foof ni mbeɗa sikki kala leydi Afrique koko jimon koye jimade tubakoɓe wonno ene jogui ñalawma mo rokkita jeytade muɗum on ñalawma so arti waɗa ɗum ñalawma weltare ñalawma weytare ñalawma ummonode e gueƴƴelle oɗon ñalawma o jeyno koye ñalawmaji mawɗi ɗi ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi ɓe foof fetanno ɗum haata wano kono taski waye men ni kono korko julde korko waye min no julde fetuji mawɗi ɗi mbaye men ni ko noon wayanno kono hande oɗo saaha mo gonɗen 28 novembre guila duuɓi ɓe jawtuɗo en ɗi 28 novembre feccima ɓe cunoto ɓe belto e ndeɗon feccore noon ndeɗon kaɗon gonka walla ɗamɗon gurdam hande e ɓesgu leydi Mauritanie ko ɗum jiɗɗen yewtude hen en tant que dawriyanke en tant que neɗɗo mo ganduɗa peɗɗititande aduna holno jiiruɗon ɗamɗo gurdam hande e oɗo 28 novembre Seydi Sarr no mbirumi ni ko ñalawma mettuɗo haalde pourquoi parce que no mbiruɗa ni ko ñalawma jamma e ko ñalawma kadi ñiɓɓere e ñalawma aussi naange ñalawma gudditigal normalement donc ɗeɗo gueɗe fof ne ndendiri hen pourquoi par ce que no mbiruɗa ni 28 novembre kam so wiyama tan ko d' abord ñalawma mo Mauritanie feetanno indépendant mum kala wurnoɓe oɗon aduna nden
gila on ɗon indépendant gila on ɗon indépendant ha duuɓi bonɗi garɗi ɗi henne caggal nde ma awuya waɗi ko min duttiti hen hade nden kam 28 novembre kam no mbiruɗa ni yimɓe baɗatno ɗum tan koye dow weltare surtout sukaɓeɓe ko feetoji ko jimri ko pii e gueɗe baɗe noon donc yimɓe dokkodira aadi e nder leydi ndi mumen kollite ko leydi ndi ko kañumen pecci ɗum kollite ko aussi ko wiyete Mauritanie ko hande ko enen jeeyi ɗum enen jeydi ɗum surtout joni noon ko waɗama e hitande 1990 e capanɗe jeenayyi musiba bonɗo ko waɗa saabu wona ni 28 novembre e hoore mum mais ko ñalawma 27 novembre e jamma ene wiyata wona 28 novembre e nder woni hen ɗo l'armeji goni jogui ɗo jooɗti woni caserne uji innal hedde Nouadhibou dow soldateɓe et surtout commandant joguiɗo base ɗo soldateɓe goni ɗo ƴetti décision mo yimɓe meeɗa miijade ne wawi ƴettede e nder aduna o fof ga saka noon ɗo en e Mauritanie ko suɓaɓe 26 soldateɓe ɓaleɓe mbara ɗumen taw ko mbarata ɗumen kono ɓuuri bonde haaɓe timma 26 no woniri 26 ñalawma novembre ni ɓe gona kamɓe sagataɓe 26 mbare taw mbarde kono hirseteɓe no julde dammiri hirserte ni ɗum woni tubakoɓe mbiyata holocauste woni yimɓe mbaranta ɗum ko pour weltare mbaranta ɗum ko pour hollidde kañumen ɓerɗe mumen no gudditi ene belti e ko mbaɗata ko taw ko innamade ƴettira no vraiment no damri ƴettirte ni te sa ƴeewi aussi no ɗum yaari ni kadi ɓuuri mettude par ce que wona tan ɓe cuuɓi mais ɓe ɗoɓe cuɓiriɓe ni kadi ɗoɓe cuɓiriɓe ni ɓe cuɓiriɓe ko beele ko ɓuuri mettude kadi waɗe hen nder hen par exemple yimɓe ɗiɗo taw jiidi umma e baaba deggodire kirse walla ɓe mbaɗe ɓe jowe no woni pendaison donc tout ça pour hollide tan ko ɓuuri bonde foti waɗede beele ko ɓuuri mettude e ko yimɓe mbawi tinde ene ñaɗa e mumen kadi ko ɓuuri musde kadi koye leñol kadi gotol waɗa exactement hen leñol gotol kadi voilà ko ɗum noon musibaji ɗi no mbaɗirani fonno justement ko hollidde pour waɗɓe ɗum ɓe koɓe mbaɗiri ɗum ko saabu leñol gotol visa no walla en tout cas ko ɓuuri hen hewde walla kamɓe pop ni leñol gotol woni halpulare saabu wiyano nden tama a wiya on ɗon ndumuna ko halpulare en e koye mumen en tant que leñol gonti ennemi woni añɓe añaɓe e nder ndiɗo leydi saabu ko añɓe leydi ndi e kañumen donc c'est une idéologie ko miijo woni ɗon ko waɗa ko rewi koye gonɗon miijo ko waɗa ko rewi koye miijo wona accident walla tan haare waɗama yimɓe mbarodira ne muusi ni hono ne yiye ne yeeye yimɓe kaɓa min mi darto e ummo min pellodira waɗa maaɓe hewɓe et cetera kono noon ɗo c'est froid c'est à dire koko calcula koko miija koko ƴetta koko fawa e no jahata codoya jawdi ma daral gadda ɗum lawƴa ɗum anani dey kirsa ɗum donc c'est prémédité c'est calculé koko miija ƴeewa waɗa te waɗira koko hebla te no heblira ni heblira ko beele ene heɓa leñol gotol e nguru gotu c'est pour ça que ko waɗa ɗon ko c'est pas wona tan wargo waɗama par ce que ala foof e nder aduna ɗo wargo waɗaka ha metta heddiɓe ɓe c'est comme ça aduna o ko noon yaari eɗen gandi ɗum kono noon no waɗirani
walla dow ɗo fawaɗo ça c'est ene yimɓe mbawa ɗum wiide meeɗaka yiyede mais c'est très rare c'est à dire que yiyama par exemple génocide Rwanda yiyama aussi banggueji goɗɗi kono noon wona ko neɗɗo heewi yiide surtout noon e diwan men o mi fawa hen aussi surtout ko waɗɓe ɗum ɓe waɗaɓe ɗum ɓe jiidi non seulement leydi gotiri mais jiidi liggey goto te ko soldateɓe par ce que soldateɓe voilà wona yimɓe heddiɓe kañumen gondi ko ɓingu ba ɓuuri tidde ni ɓingu baba par ce que pawi koye jahan dokka wonki mumen leydi mum kamɓe gondi noɓe nangodir fonno nangodirde ni kamɓe noɓe fonno nangodirde ni ɓuuri tidde e ɗon nangodirta ɓi yumma walla ɓi bamma soldat normalement par ce que onon gurdam moon fawi koye gurdam heddiɓe pawi ko onon ƴettuɗon ko onon ngal ɗon meccal donc ce qu'on appelle des frères d'armes tubakoɓe mbiyata ko ɗum ɗon ko guiƴiragal fawi koye dow kaɓirɗe par ce que kaɓirɗe on pecci ɗum donc fawi koye situation ko meeɗaka yiyede te en plus fawi hen aussi ko enen wonɓe ɗon ɓe pop koye islam pawi jeeya ko julɓe ɗum ɗon aussi ɓeydi kadi ɗum bonde c'est pour ça que en mbawa wiide tan ko waɗa ɗon ko 28 novembre koko waɗa tan musiba rewi ɗon yeehi bon ne fonno waɗe ne fonno arde tan o ari non c'est très grave ko ɗum noon expliquata aussi ko ɗum hollitta woy sa yo woni hen ne mbiya ga ko yimɓe mbawa hankkadi wiide ne mbaɗa feeto on ɗon 28 novembre no yimɓe mbaɗatno nden ni il faut ko yimɓe paama pourquoi yimɓe ne mbiya noon walla woni hen yimɓe ne mbiya noon parce que c'est très grave ko ɗon ko te plus kitale ne ɓeydo plus situation o aussi ne ɓuura wonde bonde par ce que ko wayni en musde so waɗama ñawaka haalaka no hanniri ƴettaka kuule poɗɗe ƴettede walla en tout cas ƴettaka solution ngaji poɗɗi ƴettede beele yimɓe ene ndeeje hankkadi e ɗum ɗon firti ko ɗum ɗon ne wawi wattude janggo c'est ça le problème par ce que so bone waɗi walla bone ñeñama jungo baɗo o dartinaka walla haalaka janggo jaam ne wawi wattede donc c'est pour ça que cette histoire oɗo enne ko ɗum ɗo enne ko waɗa ɗo ko guila joni mawo duuɓi capantati à peu près ɗo joni ɗo kalten ɗo wayi tan kono waɗa kono hankini c'est exactement sen kono hanki waɗa laamu baɗɗo ngu ɗum ɗo woni laamu Maawiya rutti kadi rutti wi ne ƴetta laawol jafnowo waɗɓe ɗum ɓe woni wini amnistie c'est à dire ɓe duttiti kadi kamɓe mbara kadi ha gayna jaafoɗa hoorema mi nanguima mi bonnanima mi ruttito kadi mi yaafo hooram mi wiya min de mi yaafima hooram e musiba mo mbaɗmi o onon ɗum ɗon aɗon gandi ɗum ɗon ala ko way neɗɗo wawi hen famde c'est pour ça que cette histoire là encore est plus grave kadi ko ɗum fawi hen ko c'est à dire que non seulement on mbari no mbarduɗon ni on mbari mo mbarɗon ɗe on mbari e miijo go mo mbarɗuɗon ngol duttitoɗon kadi jaafoɗon koye mon c'est à dire on kollen dolagal minen teyi ɗum firti en fait oui ko minen teyi il faut être clair parce que ko wayni sa wi mi yaafimo hooram firti tan ko min wanno ko min teyi ce n'est pas autre chose neɗɗo goɗɗo no wawi yaafade saabu ko kañum waɗi wiya min de mi yaafima donc laamu ngu wiya ahan ɓawri ɓe jaafodiri min laamu ko min jogui konngol min de mi waɗi hen loi on ɗon loi yaafnima te waɗi solution hakkude mabɓe hamɓe ɓe way tan komi haɓay ma jehen to police walla jehen to procureur walla jehen to ñawowo eyyi ɗon may en gari hen par ce que jeeyno koye toɓɓere men adande caggal nde caɗele ɗeɗo fof ɗe kalɗa ɗo yen ɗe kalɗa ɗe eɗen gandi kam a refti tan ɗo rewno bonande nde kam ala hay goto wawa ɓedde bonande ɗo haaɗi no muuse kika ɗo haaɗi surtout ma wonko kalɗa ɗo joni yimɓe foti wattede haqqille saabu ɗum saaha o kala nde nde cikkata ko hanki wanno ha te noon e lewru ndu waɗano ndu
hande o so tawi won fewjoɓe amande lewru ndu foɓɓande lewru ndu wonɓe wondu ene goya saabu ɗum so tawi a miijima bamma koye ɓeɗo jeyno koye ndu lewru waɗano ko waɗa ko te en général no mbiɗa ɗo joni joni ni so armé kañum hewno wadde défilé a wawa yebde ɗum ɗo oɗo armé barnoɗo babam oɗo armé barnoɗo frère am oɗo armé barnoɗo gorkam mbeɗa yiyamo e nder leydam ɗum ɗo hami welto wawa wonde eɗen gandi ɗen caɗele goodi professeur joni noon caɗele ɗe goodi ken julɓe kadi aussi eɗen gandi eɗen gandi ala ɗo neɗɗo wawi wiide mi wari fittandu mbeɗa yoɓa fittandu jeeyi fittandu ko Allah wawi tagde fittandu ko Allah ñawoje ɗe kalten ɗo joni ɗe ne wayno ko ñawoje ɗiɗi goni ɗo henni ene waɗi ñawore nde ganduɗa kam ko ñawore aduna woni ko yimɓeɓe namdoto yo waɗe ko ene waɗi ñawore nde ganduɗa ko ñawore Allah nde enen gen ngala hen haala walla ngala hen konngol ɗum ko aroyta joni noon ñawore aduna nde holko cikkuɗa professeur so waɗama hande o hay sinno de réglani probléme o ma takkam vraiment haqqillaji yimɓe deeƴe ha yimɓe garta eɗo gonno hanki bon d' abord ko idi fof mbiyen ko ko waraɓe ɓe fiyaɓe ɓe baɗanaɓe ɓe ko ɓen poti haalande koye mumen d' abord non seulement mette mumen mais aussi ko pawi hen ko ça il faut que ce soit très clair ko waɗanaɓe ɓe waranaɓe ɓe waɗanaɓe ɗe ɗum musibaji ɓe ko ɓen poti haalde no jiiri no ɗum foti waɗirede pour ɗum ñife par ce que kamɓe mbaɗana go fof no wawi hen haalde miijo mum mais d' abord ko kamɓe poti wiide kamɓe est ce que ɓe jaafima walla ɓe jaafaki est ce que ɓe jaaɓi solution dokketeɗo o walla ɓe jaɓani ɗum par ce que tant que ɓe mbiyani ɗum hay si enen fof en mbi en jaafima ma ɗum ruttito kadi ɗo e duuɓi temedere ma wiye musiba waɗanoma yaafaka par ce que jaafotoɗo o ko kamɓe donc ɗum ɗon jinnomi ɗum leera yaafotoɓe ɓe ko waɗanaɓe ɓe ɗum kam ça être clair joni noon ko waɗanaɓe ɓe laamu e yimɓe heddiɓe ɓe ne mbawi namdade ɓe yoɓe jaafo e dow haala e dow koɓe dakkodiri e dow aussi gonga kaalateɗo o haɓe ganda ko waɗa ɗon ko ko holɗum haɓe ganda aussi holko wawi ɗum safrude donc ɗum ɗon woni kaldigal mo yimɓe poti wadde mbadda e mabɓe kettoɓe keɗoɓe ɗum waɗanoma fuɗɗinoma aɗen en joni jeeto mo mbawɗen haalde ɗi woni concertation ngal journée de concertation e Sidi Wul Cheikh Abdallah kam minen ɗo joni mi yehino août ɓennuɗo o ne wanno rencontre mawɗo ne wiye tribunal du fleuve waranoɓe ɓe waranaɓe ɓe riddanoɓe ɓe waɗaɓe musaffir en ɓe kamɓe pop ɓe potti min ɓe invité kam hen ɗo Dagana ɗo ɓe waɗa hen film goto mawɗo waɗa hen film international nde foti yaltude ni d' ailleurs kamɓe pop ɓe kaali en tout cas kala invité noɓe gari kaali ko no ɗum waɗi noɓe jiiri ɗum noɓe mbaɗira noɓe pira militaire uji yaltuɓe hen e joom suuli waranaɓe walla joom yumma e ɓiɓɓe mumen baranaɓe e gueɗe mbaɗe noon walla miñiraɓe mawɓiraɓe mumen ne mbara extra kamɓe fof mi potti ɗon kamɓe pop ɓe mbi ko kamɓe yaafuya wona probléme e mabɓe par ce que sinno ɓe jinno ko yoftade wona ɗum haalete par ce que subaka fof nde piɗɗa e nder makchat walla e nder leydi ndi ma fotto e barɗo yumma walla barɗo bamma walla baɗɗo musiba jaltinɗoma leydi walla mo jiiɗa nde takkuma e dow commissariat taw koye fenade te meeɗa ko yiyede guila nden ma won duuɓi 35 meeɗa ko wiyede goto e mabɓe fi neɗɗo walla ƴattimo yummum walla bammum e nder jeere walla e nder lawol jamais ɗum holko firti ko kamɓe ɓe ƴettirani ɗum no yimɓe joftori kamɓe ɓe ƴettiri ɗum ko par ce que joguiɗo gonga voilà joguiɗo gonga wiyata ko yo lawol rewe saabu ko ɗaccugol lawol ngol addanimo hebde ko hiiɓe ko kanko kañum donc yiiɗa lawol woppe donc kamɓe wona on ɗiɗon miijoji ɓe goni kamɓe ɓe mbi ko kamɓe ɓe calaki kala ko wawi jokkude enɗam e nder ndiɗo leydi kala ko jokkata enɗam hakkude leƴƴi Mauritanie eɓe jiɗi ɗum kamɓe toñaɓe fiyaɓe waranaɓe ɓe mbi noon ɓe kaali ɗum ɓe kalti ɗum te aussi ɓe kolliti ɗum e comportement mabɓe
ɓe kollitiɗi ko par ce que sinno ko woni hen leyɗele hande ko guerre civil waɗata ɗo kalen gonga wallahi in jii leyɗele nan ɗo mbarodira gueɗe baaɗe ni ene mbaɗaka ha timmini no yimɓe gurdi ɗum ni jamais absolument teman mbarodira absolument taw ko woote tan mi perdi woote tan mi ƴetti ferel eɗen mbarodira ñande fof ko ina jeeyafa ɗum ɗo joni ɓe président holko cikkuɗa ɗum ene wawi andude gueɗe ɗiɗi ko wonde julɗo nde ha ɓurti nde walla ko hulde reedu nde no jiiruɗa ɗum en tant que ay neɗɗo ne wawi hulde reedu kono hulde reedu leñol fof wawa hulde reedu c'est impossible neɗɗo ko neɗɗo tan ay Allah no tagiri yimɓe ni ko gotum lawol gotol no tagiri yimɓe o wiyani ko goɗɗo leñol ɓuuri hewde doole walla goɗɗo leñol ɓuuri moƴƴude walla goɗɗo leñol ɓuuri hewde joguiɓe cuusal walla c'est faux o fondi ko en fof kono enen eɗen jogui neɗɗagal men enen koye yimɓe maslaha jeeɗen te ɗum ɗon islam woni ndewi hen min jogui aussi culture men enen sen jii yimɓe pirdiri e nder wuuro mbardiri e nder wuuro rewata hen ko jodden kaldiɗen rewata hen ko jaafodiren wona so julde ari joni yo fof arat wiya mboɗo yarlo mboɗo yaafo aɗa yarlo aɗa yaafo ko mbanmi e komi waɗani ko suuɗi e ko feeñi aɗa andi jiɓiniraɗo noon mawniri noon tawne gonɗini ko haala ka wawi tan ko jogade hakkille udditade pour réglude probléme aji mum ɗum woni esprit maslaha ɗum ɗon ene tiiɗe men kono noon firtani esprit kulɗo reedu walla caliɗo haɓede c'est pas vrai wondi tan ko hakkille joguiɗo miijo jaajka donc kamɓe waɗaɓe ɗum ɓe mbi tant que réglaka ala ko jogori waɗede ha sisa ha daro e nder ndiɗo leydi donc c'est ça le fond du problème joni noon kamɓe holko ɓe namdi e tawi ɗum ɗo henne mauritaninaji fof ne namdi ɗum en tout cas landaji hande ɗo henne ko wiyete opposition fof ne namdi ɗum ma won duuɓi capantati c'est que d' abord yo sise ko wawi wiyede processus woni gueɗe bawɗe addude yimɓe joddade haaldude ko kewi ko holɗum waraɓe ɗo e woy sayo ne mbare holno ɓe mbarda te holɗo ɓe gubba te warɓe ɓe ko holɓen te holno yimɓe mbawi ñawirde ko waɗa ɗo ko e dow gonga ha mbawa yafodirde c'est ça ce qu'il réclame ko ɗum woni koɓe namdi hay goto wiyani mbare kaari kirse kaari mbaɗe kaari ɗum ɗon haalaka wiya ko gonga haale laawol wiye yaafuye namde beldital waɗa ene raɓɓiɗi ene famni ko ɗum woni koɓe namdi ɗum président Allah jarama mbeɗa sikki bandiraɓe paami ko ɓurno wonde essentiel foof e 28 novembre o ko addi ɗum a reftima kadi ko defɗa ɗo hen koko hunde nde ganduɗa kala ɓiɗɗo muttanaji gurɗo leydi ne andi caɗele ɗe no ɗo mbayi musde no ɗo mbayi ɗum hay safalɓe ɓe wiyeteɓe safalɓe wonɓe safalɓe ganduɗa ko haqqille mo joguiɗa o e miijo mo joɗa ɗum wayi ɗumen kono warede ni ɗum tagui accès e kala saaha kadi eɗen e nder haaluji men eɗen kewi yaltinde hen neɗɗo haalde ne waɗa généralisé safalɓe fof ko ni mbayi walla kala fof ne mbayi ɗum ko erreur saabu ɗum woɗo ɓe ganduɗa hande o ɗum wayi ɗumen kono warede ni te ene namdi yo gonga o haala eɗen nana jamma e ñallamɓe ɓe kaala ɗum ɗon en paami ɗum mais président so tawi ɗo joni mbiyatmami ko en tant que maître Lo Gourmo so tawi hande a ɓornima robbo avocat o nde ɗo ñawore addama e maɗa aɗa andi en général avocat ji kewɗa ƴuftude ko avocat ne waɗi ko yoɓete e gueɗe ban noon an oɗo nde ɗo ñawore so ari a ɓornima robbo o holko paɗɗa hen aɗa faɗi hen mbuuɗu walla aɗa holko Lo Gourmo faɗi hen kañum non haydara d' abord premièrement jinmi wiide tan ko ɗo henne minen min kam min oɗo kala o e fedde mo jeeyami nde landa o IFP hade IFP ko emende min gonno minen puɗɗi je dis bien minen puɗɗi ƴettude dow ɗo oɗo dossier nawi ɗum Nations Unies min oɗo kalnowo mon je suis le premier bono ɗo jogui lettre o windude en 90 Conseil des Nations Unies sur les droits de l'homme taw nden ala no justice internationale no joni ni ça n'existait pas lettre réponse mabɓe o mboɗom ɗo jogui a réponse fami minen puɗɗi accueilde commission veuve nen Houleye en Sall ene waɗi ɗum accompagné ko Kardiata Malick Diallo Lalla Aïcha Dewel Diop e groupe mabɓe minen accueilli ɓe Paris
pour y a des conférences internationales des droits de l'homme ne voilà viennent sur les droits de l'homme. C'est la première fois en 90, 91, 90, 91 nden affaire o waɗa international haala e leyɗele keddiɗe ɗe ko nden ɗum naatiri e situation international min absolument te minen on est le premier à avoir wadde collectif avocat ji maître Barbara en etc koɓe avocat ji jeetato mawɗi internationaux ko minen cisi on ɗon commission e yaramu meɗo on ɗo cinéaste mawɗo gandaɗo famille min dakkodiri hen e groupe on ɗon avocat ji c'est dirigé par un avocat algérien ne waɗi hen maroc naɓe ne waɗi hen leyɗele keddiɗe goɗɗe ɗe e tubankoɓe commission avocat o ƴetti dossier o pour wadde effectivement démarche uji international mbeɗa haala kana haala ko pour widema tan kono min dariro ni hanki ni ko ɗum noon darirtomi ɗo joni hande ɗo ɗo gonɗen ɗo beele oɗo probléme solution mum ene waɗe donc kala ko neɗɗo wawi wiide e ko faati e darnude leydi min kam miijam ala ɗo wawi yettade wawa wiyade honɗo yetti e gonga taw ƴettali oɗo dossier wadde hen c'est impossible a wawa wiide e nder ndiɗo leydi komi démocrate jinmi ko démocratie e deygre e nder ndiɗo leydi taw oɗo dossier a waɗani ɗum juɓɓuɗi dossier ji mo kaɓirteɗa c'est impossible parce que so an mbiɗa ko jiɗɗa ko leydi ndi wona normal holno leydi ndi waɗata normal taw yimɓe ne kirsa ɓiɓɓe mumen nan ɗo daara droit ji mum ma on duuɓi capantaɗe e joyyi te ɗum haalaka ça n'a pas de sens voilà pourquoi ko ɗum woni yimɓe mbiyata passif humanitaire ko woni juɓɓuɗi haala jogorɗo haalede e dialogue jogorɗo wadde o minen ko ɗum no min jiiri joni noon ne waɗi loi amnistie mbiyaɗo ƴettama o mi haalta ɗum kadi hande ƴettanoɗo 90 pour yafnade e hokkude yaafuya e waɗɓe ɗuɓɓe min mbimi ko on ɗon loi ala ɗo fawi haydara ala on ɗon hay valeur goto ala aucune valeur on ɗon droit hay e nder droit on ɗon loi wawa haalede wodani donc loi goɗɗo foti waɗede ko loi guddiɗɗo ngol règlement oɗo situation il faut qu'une loi ƴette là il faut que ɗum ƴette taw on ɗon ko pour réglude probléme o haala holko kewi ko holɗum wiya hol musibbaji janɗi haala hol waɗaɓe ɗum ɓe haala hol situation mbawɗo addude yaafuya e islah woni ko yimɓe jaaɓi so ɗum waɗama effectivement on ɗon loi ne wawi wiide ko on ɗon ko loi belditgol c'est la loi de réconciliation nationale ko ɗum min namdi une loi de réconciliation nationale te aussi ñalngu mataw ne wawi ni millére ƴette taw ngunɗon ñalngu heptinta koko waɗa ko musibo yimɓe almoritannaɓe pop jaɓa on ɗon ñalngu ko ñalngu réconciliation nationale kono noon ko par ce que sa wi yimɓe belditi firti ko honko wonno ɗon donc ɗum ɗon adde ɗo waɗe aussi peut être aussi enen mbawi ɗum kadi miijade e nder Nouakchott walla nder Nouadhibou walla e wuuro tan nokku taw yimɓe ne ganda oɗon nokku ko nokku kollitgol ko waɗa ko mais kollitgol aussi beldital mbaɗa ɗum gonga ɗum ɗo so waɗama ma deñño hakkillaji e ɓerɗe yimɓe taw inde waɗana ɓe fof inde mumen waɗa hen jiye ande et aussi yimɓe kaala ko moƴƴi jokkere enɗam par ce que mbaɗirɗen ɗum ko pour yimɓe ne beldita mbaɗirɗen ɗum ko pour janggo jaam hadde haare e par ce que ɗo joni yimɓe wonɓe ɗo ɓeni ko kalmi ɗo joni yimɓe jiiɗa yimɓe mbardira ko ɗum ko wonɓe ɗo joni ɓe hay goto anda janggo e ɓaawo janggo e taniraɓe jogorɓe arɓe ɓe taw ko ɗum jogori jibinde donc il faut ko ɗum dartine guila joni voilà bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗe sikki ko fonno haalede ko foof en kettimo ɗo henna no kewɗen wiide ni yo Allah rokku en gando ene haala anduɓe ene kalana en mawɗo goto biyeteɗo Moutou Samba Diom o wiyanno so tawi leñol wonti basal leñol fuɗɗoto ko so human bindeɓe leñol mbatti wiide ne kalana leñol en mais sen nani human bindeɓe noon ko wona no yimɓe cikkirta ni c'est que gandal neɗɗo saɗa haala ɗa fayi gueɗe ma e gandal so tawi joom haqqille heeɗi no famat émission men ko gassi ha laaɓi de ko namdal men battanigal hol wasiyaji mbasaytoɗa surtout ma ɓeɗo sukaɓe mbiyami noon sukaɓe ganduɗa ko ɓen jinnaɓe men mbara saabu ɗum en 90 ɓe ganduɗa jiyani jibinama kono jiyani jinnaɓe mumen ene jaare duuɓi 3 duuɓi 4 ɓurɗo mawnude hedde duuɓi 5 6 men hande ko kamɓe goni sagataɓe ɗo henna
e surtout ma arte toɓɓere nde ɗo joni janggo holko ɗum jibinde kamɓe ɓeɗo ɓe jinnaɓe ɓe mbawa mbaranoɓe kaɗo haala jahoɗo en holko mbasiytoɗa kamɓe ɓeɗo sukaɓe ha de holko deñirta haqqillaji mabɓe e holko kalantaɓe taw ganduɗa vraiment so on suko mo kuccuɗo e ma e nder suudu Baba TV so heeɗima ɗum aɗa andi ɗum ɗo ma wonko wallita ɗum e wasiyaji. mbiyatmomi d' abord ko yo continue haare mo haɓantinode yo continue darade e daranade par ce que hay goto haɓanta hay goto ƴettata dossier makko ene waɗa ɗum dossier mum dossier o ko kanko jeeyi ɗum neɗɗagal ko kanko jeeyi ɗum mo warana o ko kanko warana joni noon mi wiyamo hakkille mo joguino ha joni o yañude hakkille wiide ko heeɓima ko ne wawi hebde heddiɓe ɓe donc heddiɓe si ko gooƴe mumen gonɗon miijo yo continue ɗum hoto uddu hakkille makko hoto wi omo doga heddiɓe ɓe walla omo ŋiña heddiɓe ɓe pop omo wiya ko holto yan e leñamagal gaddugal ngal ɗo musibaji ngal hoto yan hen kankone à son tour tant que omo continue heɓade jogade oɗo hakkille pawingal e haare yañgol taw nden ɗon haare wona haare joftuya ko haare nawrude yimɓe yeeso hadde ko waɗano ko wattude ko pour aussi pour welditinde Mauritanie naaɓe beele leydi men ene ɓamto taw ko yinen fof ɓamtidde ngoɗo miijo woni miijo mabɓe ha joni yoɓe continue ɗum minen de ko hen min tawata hen min tawnoɓe ko hen min continuer to wondude mabɓe. mbeɗa sikki ɗo laaɓi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe suudu Baba TV Allah jarama professeur Lo Gourmo jarama Allah jarama maître Lo Gourmo jarama Allah jarama kadi président Lo Gourmo jarama no kemi wiide ni inde tati ɗe fof ko inde ɗe ganduɗa hande Allah no ɓornimo ɗiɗon wutteji to wutte dawrugol wutte wonde professeur nde wutte kadi wonde kadi avocat nde ɗum kam ko Allah tottimo ɗum eɗen ñagonomo Allah yo Allah junnu ɗum ɗon émission gassi ha laaɓi konngol ma mbaynigu kadi toujours min gartat e suudu Baba o aɗa andi nde min garema saaha ɓennuɗo yon min gartuno ma ko dawrugol gurdam guuradam dam e gueɗe ban noon hande kadi min gartude ma e façon goɗɗo est ce que aɗa yiya holko jiyata e suudu Baba e pandale ɗe joguiɗe beele ene wallita ko yaaha wona e dow mum ko walla suudu Baba ko waɗata ko kadi holno way saabu ɗum ene walla suudu Baba e darade ko ɓeydi darande e gueɗe ban noon saabu ɗum sahaji ɗi min garde ma ɗi fof ɗi gona sahaji gotum e miijoji ɗi kadi gona miijoji gotum kono noon holno jiiruɗa ɗum kadi suudu Baba. Merci a jarama d' abord no mbiruno moom ñalawmaji ɓennude ndi jiiwirnoɗen ni c'est que liggey mo mbattono ko liggey tiiɗɗo ene heewi effectivement caɗele c'est vrai kono on kolliti ko onon muñal mon e karantagal mon e karallagal mon ko ɗum ɗon wawi nawdude yimɓe yeeso te onon on nawi effectivement leñol ngol e leƴƴi ɗiɗi dayi Afrique on nawi ɗum yeeso par ce que on gudditi haala gudditgol miijoji yimɓe goo fof hande ne andi kono wawi haaltede te ko haala ka holno haalirte ene wawi nawrude men yeeso par ce que ko ɓuuri tidde e haala ko jogade haala joguiɗo mana e fayida bonnata haala ko haala kono fewnata haala ko haala ɗum firti ko haaliyankoɓe ko oɗon jogui konngol onon haaloɓe ɓe haalnoɓe heddiɓe ko onon tigui jogui ko yimɓe tuba ko mbiyata sens woni fayida haala donc ɗum ɗon ɓuuri tidde e ko min kam ko jiimi e ko mbaɗa toon par ce que son jii no ƴeewirton ni koye question ngaji ɗi andirte par ce que neɗɗo jaaboto koko namda donc fayida haala woni koye namdugol wona eko jaaba par ce que neɗɗo jaabota ko hoore mum jaabanto ko namdiɗa ɗum o donc sa namdama ko ƴoƴi tan ene wawi jogoɗa chance jaabade ko ƴoƴi sa namdama ko fuuyi a wawa jaabade ko ƴoƴi c'est pas possible c'est compliqué donc ɗum waɗi ko minen poti wiide moon vraiment on jarama il faut continuer te progrès mo mbattono c'est remarquable ko exemple moƴƴo mo dokka toon surtout sukaɓeɓe oɗon gandi internet no wayi mi wawa hen continude haala mais oɗon gandi internet ko moƴƴi ne wawi hen yaltude ko boni ne wawi hen yaltude onon on kolliti ko moƴƴi hen ko ɗum woni ko yimɓe poti continude hen ko on jarama no fewi. jarama président Lo Gourmo en gasni ha laaɓi e konngol no wattodiri ɗo ni ñanden e jeeya e programme uji directeur programmation Malal Seck programme uji makko ñanden mo wiyanno so tawi en gummiɗo ɗo domaine aji ma en gartu kadi e gurdam internet
c'est surtout ma ko hande internet ko no wuurda hande ni e nder aduna o ma en jaay anduɓe internet jehen kadi e waɗɓe cosa pelle mumen tan e whatsapp uji ne ɗumen ƴeewen kamɓe hol miijoji mabɓe mbere noɓe nangguiri pelle ɗe ni walla noɓe nangguiri whatsapp ni ko noon ɓe nangguiri noon ɓe noon foti yarude walla wona noon foti yarude ene moƴƴi noon ɗum ko miijo makko ha Allah waɗi joni kadi a haali ɗum hen ɗum wadde en beltima ɗum gadda wadde firti en cellini miijo Malal Seck aduna ngo ma en garta maggo so Allah lamɗo jaaɓi sen gummima oɗo programme en tout cas Soudou Baba kam ko ɗum woni fandare mum ɗum woni yande muɗum en beltinima kadi dendagal bandiraɓe ɗum ɗo kam jinnomi ko rewa e konngol ma pour mbiya bandiraɓe yoɓe tinnoɓe abonné e Soudou Baba saabu ɗum ko woni hen ko ɗum kam ko an jinmi oui c'est vrai bon min kam komi abonné namdimi tan noon ko vraiment kala jiɗɗo andude no woni hen gueɗe dewri ni so naati en duuɗo suudu ma andu ko Soudou Baba tigui rigui woni ɗon c'est ça le plus important par ce que sa ƴeewi rewɓe ɗo ɓe sa yi haalɓe ɗo ɓe sa yi reggodiroɓe yeeso mon ɓe firti ko ɓeɗen ene keptini ko mbatton ko par ce que koye invité ɓe ɗum yiyata est ce que ko liggey mo waɗata o est ce que ne yoni walla yonani onon noon yimɓe rewɓe tedduɓe mo jiimi ndewi ɗo ɓe ɗum ɗon holliti déjà ko noon on vous prend au sérieux ko mbatton ko ne teddi yimɓe ce n'est pas petite chose wona gueɗel pammugol et donc il faut que yimɓe continue wadde mon soutenir wadde mon assister ngara kollita surtout noon ko mbaɗaton ko onon mbaɗirɗon ɗon tan ko jokkere enɗam on dañani hen mbuuɗu on dañani hen alhayri ala ko dañɗon hen sona caɗele par ce que eɗen gandi déjà hay journaliste normal holno liggey mum wayi sadde e nder ndiɗo leydi walla Afrique so fawi hen noon ko liggey mbaɗo ni ene internet taw mbaɗirɗa ɗum ko nder galle ma e nder suudu ma e caɗe e kaɓirɗe ma et cetera ɗum ɗon firti tan ko il faut ko yimɓe fof mbaɗa Soudou Baba no Soudou Ba mum ni ɗum donc Soudou Baba noon goto fof waɗat hen junggo mum donc ɗum waɗi ɗum firti ko il faut que min ballita moon ha jettoɗon ɗum jiɗɗon yettade ɗo voilà ko ɗum jinmi fewde a jarama ko foof ari ha ardi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe émission men ɗo e nder télé men télé Soudou Baba TV en kettima ko haala ko Allah jarama invité men jarama no mbinoɗen ni e ko wattidi ko tan eɗen jettamo e keɓogol makko en jii kala no mbiɗenmo yo ar o ara ɗum ene jurnata ko hen wadde enen mbiyamo Allah jarama yo Allah nurɗin gandal makko ngal rokka sababuji ɗi o ittani Soudou Baba ndi kadi yo Allah ittanmo sababuji kankone hoore makko aduna e lakara saabu so Allah ittanimo sababu tan ittanimo teddugal tan hankkadi gueɗe ma fof peewi eɗen en mbawa yobdemo ɗaccittemo koye Allah kanko maître Lo Gourmo saabu ɗum teddu on ji o wi on ko kanko o jeeya koye adiɓe abonade e Soudou Baba te amin gandi mo abonné e Soudou Baba ɗum noon so tawi waɓɓe ni kadi wonko haalɗo ko woni ko foti wattede haqqille waɓe no makko ni e ɓeɗo rewɓe Soudou Baba ɓe e jogorɓe aroyde ɓe kadi aussi so tawi ene ndewe Soudou Baba oɗon gandi Soudou Baba wona kecce woni toon ɗum kadi minenne min jiiɗa Soudou Baba nangguire kecce amin gandi wona kecce woni toon ɗum ko yettere Allah ɗum noon ɗo hande kadi équipe meɗen garnoɗo ɗo henna mataw en deftoto tan ko équipe Soudou Baba oɗo Malal Abdou Seck gonɗo to henna to caméra ji to e montage e gueɗe bannon e wondude mini meɗen Aliou Diara to cadre to e wondude kadi aussi son o darde eɗen daari hende eɗen jettaɓe no maître no mbiɗa joni aɗa saɗa ƴefto yimɓe e surtout ma kanko Boy Aliou o gummoto ɗo ha PK saaha min ronka dañde hay passe ko mamin jaaha e limsere mota men sérieusement so jiiya min kalta tan ko andude min volontariat mo jomumen ƴeftoyo ewa Malal ko gasoil muɗum oto muɗum foof muɗum tawa ala fo ɗum ɗon vraiment so jiiɓe ɗe rewoɓe ɗe refto ma won mbiɗo ni ɓe mataw o woni koye yelade wona yelade ko yidde tan vraiment gonga o yalta jomumen sene mbaɗa no goni volonté e hunde ene moƴƴi kadi kalna jomumen ko donkuɗa fof wiɗumen kam jarama minen kam min à travers télé o mamin mbiɓe vraiment ɓe jarama amin gandi caɗele ɗe ɓe jogui hen ɗe e darde nde ɓe daari hen nde ɗum noon so pamɗo ɗum ari tawtimin e caɗele ɗe wallimin e caɗele ɗe no maître wiiri joni ni no Kane Hamid Ba en mbiri ni no Samba Thiam en mbiri ni on jii kamɓe foof ɓe mbaɗi erango mabɓe yo wona Soudou Baba tan ko won gueɗe communication gonɗe ɗo heddiɓe groupe aji banni so ballama ma ɓeydu nawde leydi ndi yesso ma ɓeydu nawde ndi yesso eɗen goya saaha fof eɗen mbiya en ngala doole e téléji ɗi walla e gueɗe ban noon donc téléji banni kam mbiɗa sikki wonko wallitta heddi ko ballal yimɓeɓe ɗo so tawi ɗiɗo ballita ko noon firtu ko hayso dañino ɗi e téléji ala no wayata an maître mbiɗa sikki de so tawi yimɓe mbi ɗiɗo téléji mbaɗani hen doole mumen donc so keeɓi télé mawɗo mo ganduɗa ƴeftata ko yimɓe yaltinde ko 2 millions par ɗum ɗo mi sikkan sene mbawi géré oɗon télé
donc il faut yimɓe kalda oɗon gonga ɗum noon Allah jarama on jarama kamɓe wonɓe caggal écran ji ɗi ɗo noon so mo jiyaton ɗo henna ko micro tan wonni men koye fewata ko son uji ɗi lumiére uji ɗi ko yoɗata ko tagata yimɓe ko kamɓe wonɓe caggal ɓe so jiiɓe jogo coftal haalde ɗum tan seba mbeɗa andi kala hen ko fewi ko kamɓe min ko micro tan joguimi hen donc so ɗum fewi ko kamɓe eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe ɗo e micro ko musidɗo momo kewɗon nande Abdoulaye Ibrahima Sarr ɓurɗo lollirde Alassane Wuddou Sarr ɗum noon no mbiɗen ni yo jaam ñallu yo jaam waalo yo jaam hiir maître min beltima Allah jarama a jarama Seydou Lo merci yo Allah moƴƴere dia merci Alassane Sarr Alassane Wuddou Sarr jom suudu baba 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 ɓe goni suudu nene